ngaraɗo ensemble sall jaɓi koy bravo woni abou koto woni lekki refla wona lekkima wona baba adama lelino koy on heddi min jaɓi koy portawɗo woni mone wela foof mone metta ono wonɗo ittata koy mone wela foof ko Allah waɗi ɗum welare foof yo mette koy horɓe nam almudam nini horɓe non nani bosiyaɓe nini horko jere nini hoto jello woni calmini premier orchestre assemblée nationale bandiraɓe Abou Adama Koddajo o wi ko adi fof ɓe calmini premier orchestre à l'assemblée nationale Daouda Moussa Dia amin mbiyamo bisimilla ɗo e ballil Daouda Moussa aɓe mbima bisimilla ma ɗo e ballil kanko e délégation makko fof ano kadi e délégation ma ɓe garduɗa ɓe pop ko ballil ha waɗi feggere woni ɗo aɓe mbima kadi ya andu ko ballil ha waɗi feggere woni ɗo kamɓe fof ɓe mbaɗi calminali mabɓe junggam yomi yettan premier kamɓe ballel naɓe fof ɓe ndewni calminali mabɓe e dendagal Abou Adama Koddajo yoɓe jettinane an questeur ɗum noon min calminimo min mbima bisimilla makko o wi ɓe calminima ɓe mbima bisimilla ma ballel noon o wi ya andu ballel noon ko ballel anduɓe hande Daouda Moussa Dia ballel noon ko ballel anduɓe Daouda Moussa Dia sibu o ɓoyde e ballel saabu an Daouda Moussa a ɓoydi e ballel naɓe guure ɗe rewi ɗe fof o wi guure ɗe ndewɗa ɗe pop won hen to yi opposant o wi woni hen to jiiɗa opposant ɗum ala e ballel hande o wi ya andu ɗum ala ɗo e ballel ballel ko kartal gotal woni ɗo o wi andu ballel ɗo ko kartal gotal tan woni ɗo kadi ballel so tawi Daouda Moussa Dia ne welto o wi so tawi ballel huccodiri e ma an Daouda Moussa Dia ballel naɓe ne belto nafoje makko e ballel ina keewi o wi saabi ɗum nafoje ma e ballel ene keewi minen min kawri gila e laamu Senghor ko min cukalon o wi kamɓe de ɓe kawri gila e laamu Senghor on saaha koɓe sukaɓe min kawri ɗo e kanali Bokar en ne gaddo tuuse gawri mboɗeeri o wi ɓe kawri e kanali Bokar en on saaha ne gaddoɗo tuuse gawri mboɗeeri tuggandema ha ɗo to wona o wi gila e nden ha hande on saaha mo gonɗen so min jiiɗi min mbiya ballel meeɗa dañde président walla leader nafɗo ko Daouda Moussa Dia nafi o wi so tawi ɓe jii ɓe mbiya ballel meeɗa dañde leader nafowo ha forema an Daouda Moussa ko nafi ballel ko o wi ko nafɗa ballel ko hay leader goto min dañani naf ɗum o wi hay leader goto ɓe dañani e nder aduna hen nafowo ballel naɓe fodde ko nafra ballel ko ɓura ɗo fof ko nafoore makko e ballel o wi ɗum noon foof ko nafoore ma e ballel ballel noon o wi ballel noon ina dadi ina dari ballel Daouda Moussa Dia ya andu ina dari ina dadi ina nanganori Macky Sall koyngal o wi ballel noon ne nangani Macky Sall koyngal so ballel nangani Macky Sall koyngal o wi so tawi ballel noon nangini Macky Sall koyngal ina nangani ko Daouda Moussa Dia o wi Daouda Moussa Dia ya andungal koyngal ko an nanganaɗo e ballel sibo won ballel naɓe ɓe ganda Macky Sall o wi saabu won ballel naɓe ɓe ganda Macky Sall kono ballel najo mo anda Daouda Moussa Dia o wi kono noon ballel najo mo andama an Daouda Moussa Dia on ala ɗo waɗi ɗum ko nafoore makko e ballel o wi waɗi ɗum noon ko nafoore ma ɗo e ballel ɗum noon minen min mbawata wiidema tan ko bisimilla o wi kamɓe ballel naɓe noon Daouda Moussa Dia ɓe mbawata wiidema tan ko bisimilla ma min belti ha min mbawa haalde haɓe belti ha ɓe mbawa haalde Allah e weltare eyyi ɗum noon mi wiyata ko bisimilla o wi Daouda Moussa Dia haɓe mbima bisimilla ma président Macky Sall o wima président Macky Sall ballel naɓe ne beltani ɗum ballel naɓe ne beltini ɗum ɗo hande to gonɗen o wi ɗo to gonɗen ha ndungu toɓa ha silta ha ndungu toɓa ha silta ma dañ ballel naɓe mo sodani sac ma o wi ma dañ ballel najo mo sodani sac maro mbaɗe kelle ɗum ko Macky Sall addani ballel o wi ɗum kadi ko Macky Sall addani ɗum ballel naɓe ndeka noon so tawi Macky waɗanama ɗo campagne o wi ndeka noon so tawi Macky Sall waɗanama ɗo campagne waɗan ɗo Macky campagne o dañat wune o wi an Daouda Dia baɗanɗo ɗo Macky Sall campagne o andude a dañi wune a dañat wune no fewi sibu Macky golli an a golli o wi andu a dañat wune saabu Macky golli kadi an Daouda a golli ɗum minen ballel naɓe amin ceedi ɗum o wi kamɓe ballel naɓe de aɓe ceedi ɗeɗon golle belti ha ala to haaɗi haɓe belti e weltare nde ala ɗo haaɗi min mbiyatamo tan ko bisimilla makko o wi Daouda Moussa Dia kamɓe de ɓe mbiyanma tan ko bisimilla ma ɗum noon min mbawi tan ko min beltima o wi Daouda Moussa Dia kamɓe ɓe mbawata wiidema tan koɓe beltima so yi ha ɗum ɓenni o wi so tawi e ɗum ɗo ɓenni Pulaar noon wi o wi Pulaar wi
tenkude to ñamanno wona e kuñagu jeeya o wi tenkude to ñamanno wona e kuñagu jeeya minen so tawi min jii Daouda Moussa Dia o wi kamɓe ballelnaɓe Daouda Moussa so tawi ɓe jiima so min jiimo o wi so tawi ballelnaɓe jiima min ŋewat o wi alay sago ɓe ŋeewa wonno so min min kewi ñamminede o wi won noon so tawi ɓe jiima so tawi koye heege ɓe gonnoɓe certe heege amin jogui caɗele ɗo e wuuro amen o wi Daouda Moussa Dia andu aɓe jogui caɗele seeɗa ɗo e ballel amin kolli Allah e nelaɗo mum amin kolli o wi ɗeɗon caɗele noon aɓe kolli Allah e nelaɗo mum aɓe kolluma an e monsieur le président Macky Sall amin ko en heewi monsieur le maire amin mbima bisimilla ma e wuuro he wuuro ngo ko wuuro ma kadi wimi ɗo so jiiɗo kartal ngal wona APR mataw ko garɗo waɗi représenté bureau koye Mamoudou Biré jeeta kono wona e wuuro ngo Allah jarama on jarama oɗon jaafo mbaɗi carriére minen mbaddi fof e bisimilla yo Dabo Yero ɗon Samba Dewa Lamine sago mo tegu mbañu sago mo mati mbañu diboyo ɗo ko Dabo Yero Samba Ali Mamoudou ɗon yiman ma noro cukalele moyto nandi koye Mamadou Sarr koyli wilte nder ladde koyli gubima koyli kadi gabima koyli wasi waɗi mba furna koyli ŋaya gololi koyli soppama koyli hefama heftindama yaɓama yabbindama ɓuƴama ɓuccindama lalnama wulam gaynako sagama dangere lawre weñade ɓangal jooƴe nalla pindinenoro kurema pewjama jame buflare ɗon ngal waɗi jubbi ngal waɗi lay ngal waɗi ƴiggi coɗeɗe aw ñet jam kude pate rangurade danna jeyi inde kono mawdu jeyi manore jungal weli larde wayngu yoboda mbi jamde nafima garage mbimomi kaw jabbali tumani mbimomi kaw sar so noro are sendere hulde ko gueɗal jeyɓe kaci ko gueɗal jeyɓe ɗemde ko gueɗal jeyɓe tetogole jombanko mbi wole huttoɓe dande e goñolli gueɗal tenkoɓe lacci gueɗal jaltaɓe kale ko e dengu yo samamina neeri ɗi fotata jagere dicco jogosene filaño baba mbi samma mbimomi nam o saɗa ummo jamma ala awre jinneji mayo mbita koɗi simpi ñan jibbi ñan sengi lengi mangi lengi jinde moyi bisimillahi naji ara mani najore ko jimi naji ko yi kam naji ma fonade merci beaucoup a jarama Samba mi salmini imam ratib o salmini imam Wurgo imam ratib mi salmini jaatige meɗen mo Dia Abdourahmane Sow Abou Adama Dia Abdourahmane Sow en calmini rewɓe ballenaɓe foof kadi o salmini dendagal rewɓe ballenaɓe en calmini kadi bandiraɓe meɗen ummiɓe nokkuji goɗɗi gaari ɗo hen kadi o salmini bandiraɓe ɗimmiɓe nokkuji goɗɗi gaari ɗo e ballel eɗen jogui beele mawɗon gardemi hannde e ballel o wi bandiraɓe ballenaɓe omo jogui beele mawɗo arde moɗo hannde e ballel arde délégation makko kadi mara kadi no tawi ballel ni fof ne woni neɗɗo goto kadi o ari kadi o tawi ballel foof ene woni neɗɗo goto ko ɗum noon woni minen komin ƴewata e politique o wi kamɓe ko ɗum woni ko nandunoɓe politique ɗum woni koɓe ƴewa e politique min beltima no jiirumi ɗum ni o wi kadi o weltima no yiiɗo e ballel to banggue élection noon o wi yon pam to banggue élection noon hande koye campagne électoral gonɗen hande faade koye campagne électoral campagne président de la république koye campagne président de la république kanko gonnoɗo o o wi kanko président gonnoɗo o kanko yiiɗi wontude kanko jiiɗi jottade jappele wontude won noon kadi yiɗɓe hadde mo ɗum ɗon woni yimɓe kadi falade ngol lawol e jiɗi yimɓe yimɓo jooɗo te enen jiɗen ko jototo wonnoɗo te enen jiɗen ko jotoɗo wonnoɗo ɗum noon il faut wooda ko jarani en o wi ɗum ɗon enen jiɗɗo o jottoɓe ɓaadi ko ɗum ɗon fof nen alay saago wona ko jarani en il faut enen foof gotanen mo wawa jotade ɗum ɗon hokkata ko jottade nde ko enen foof jaraniɗo woto ndemo o wawa jottade balle noon kam ko wotanno tan o wi ballel lo kam o wandi ko wotanno tan ko mbay bengue wi ko o wi ko mbay bengue wi ko gonga ko gonga balle woni numéro 1 e commune Horkadiere ballel woni numéro 1 e nder commune Horkadiere to banggue gagnant o wi to banggue gagnant e to banggue taux de participation woni yimɓe fof yaade wotoyde eno banggue to participation woni yimɓe fof jaɓi wotoyde ko sohla e woto o kono tan tawi koto banggue gagnant o wi ko tawi tan ko banggue gagnant ballel wona tan Horkadiere woni ardi o wi ballel wona Horkadiere tan ɓe ardi ballel ardi ko Sénégal foof ballel ardi ko Sénégal fof woto sa awi ɓuuɗo suuɗi ɓuuɗo hay tan tikkinanalamen taw holko ɗum firti holko ɗum firti ala fof e Sénégal to yiya ala fof e Sénégal to yiya bureau de vote bureau de vote wonko temedde ɗiɗi neɗɗo wonko temedde ɗiɗi neɗɗo wiya parti Macky Sall nani heeɓi ɗum ɗo wiya kantal Macky Sall heeɓi ɗum ɗo opposition heeɓi zéro woni opposition heeɓi zéro so wona ɗo e ballel wona ɗo e ballel ko jom sa opposition heɓani ɗo hay kartal gotal ɗo opposition heɓani hay kantal gotal te ɗum ko ɗo tan woodi o wiyete ɗum ko ɗo tan woodi ala fof to woni e Sénégal ala fof woni e Sénégal ɗum ko adni wiide balle woni numéro 1 Sénégal ɗum ɗon adni Sénégal ala fof
ɗum noon hande mbiyaɓe tan kalif maɗa aɓe ɗum ɗon amin cikki kadi ko ɗum jogori wontude ɗo to banggue doléance uji ko Abou haali ko woni grillage o e machine o machine ngaji ɗi kam wona hunde wemde ko ma ƴeewe wona tan ara tan cooda en woodi to rewete ma en ƴeew grillage o ɗum a soodat tan so élection o gasi mami nel ga hen équipe ɓe ƴeewa holko wawi waɗede hen beele ɗum ɗon ne feewa ko Abdourahmane Sow haali ko ne min nani kamɓe won noon ko parti ji ɓe joguino aɓe gandi banggue élection no yarata ko gonga ko wi ko ene woodi hewɓe wonɓe caggal maayo to amin gandi kadi hewɓe en goto ga en kono guila e Dakar min kay jewrdi hen komin gari gayno ko kadi min jewrdi hen waɗama programme amin mbaɗa recensé goto fof to wotata min ganda yimɓe wotoɓe ɗon tawi ene woodi wotoɓe ɗo henna ballel mbaɗnomin liste o tan min ganda kono guuri keddiɗe foof min namnima yo ɗum waɗe pour andude holno ɓen jaɓɓorte ɗum noɗo mbawi continude e ngal ɗon jaɓɓal ko heddi ko ne ko gonga yimɓe ene carodira e nder inscription he ene mbasa famde ene foti wodde ballel waɗe hor kaƴere kono ɗum ɗon foof ko ñalawma nde woota nde nden tan ɓurata yaltude min jitta ko wadde otoji taw nokku fof otoji goɗɗodirani sen keeɓi kawuji mbaɗi noon taw otoji ɗin mbawi ƴettu ɗumen jaaha goto banggue goɗɗo ɗum waɗan élection ngaji he fof ko heddi ko ne tanno suuji ɗi gonnoɗe e nder commune o alay saago so mawɓe kaɓi tan sukaɓe kaɓat donc tanno suuji ɗi ko dow ummino hande tanno suuji ɗi giwi dow mbiyeɗon ko onon ko yo ndendu gonon neɗɗo goto hande ko président ƴewata wona hay goto ƴewanani hoore mum enen fof en ndendan ƴeewen wattu ɗon président par ce que so wontani ɗon ko heddi ko kadi ala ko jarata haydara ɗum tagui ɗum noon enen fof combat meɗen hande ko yen battumo ɗon min mbiya noon ballel naɓe ene paari on combat amin ɗamini ma Macky Sall heɓɗo ko weeli ɗum o heɓa ko weeli makko e nder département de Kanel o heɓa ɗum e commune Hor Kadiare ɗum noon min mbiya kalif moon Allah amin ɗamini élection o ñande arata nde mamin garɗo ƴettude résultat so gasi kadi so Allah newni mamin gar jarnade yimɓeɓe ballel noon wawata yejjitede ɗo ko wuuro cosaan woni ɗo henna eɗen gandi ko wuuro fulɓe woni ɗo henna ko wuuro tedduɓe goni ɗo henna kala nde min gari ɗo henna ko ngal ɗo teddugal min tawata ɗo henna ɗum tagui hande bettani min tawi komin tawi ɗo hande ko ɗum noon an Abou an Abdourahmane kono ɓiɓɓe yumma onon ndendi foof ha hande ndendine ɓesgo foof goto yen gañoɗen dañen ko jinnuɗen ko heddi ko Allah jogui monsieur jarama